Assalamu aleykum. Jamaatul muslimina, on salminaama, on weltanaama, on weltoraama mo kala ko woniri e ley naange ngen. Hara en yette Allah subhanahu wa taala on waawuɗo newnande en tawdeede hannde ka nden ñalaande ɗo. Hara en weltanike mo. Hiɗen toro Allah kala e annde hum mum ka wondi e maapunde muɗum, himo waawi, himo anndi, yo Allahu lanɗo on ittan mo. E weltanoɗen mo kala ka woni e ley naange ngen. Hara en hewti hannde kadi ka émission men ɗo, Guinée Live ɗo, on salminaama, on weltanaama. Comme no woowiri non, hiɗen wondi ɗo hannde kadi e mokobaajo meɗen, yaadeteeɗo meɗen, neene gooto meɗen, Karamoko Fillum Fallum, a salminaama. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Karamoko Fillum Fallum salmini musiɓɓe julɓe mo bee kala ka woniri. Wo si a suɓi, wooday hiwɓe hoore muɗum toon. Vraiment, e giɗo no a perka, giɗo e yiitere ko neene gooto. Sa yeeɓi tun gaño bonne. Haray kala wonɓe ndaarude Guinée Live, vraiment, miɗen salmini paykun e mawɗo. Meɗen toro on noon, kala yo ko men faawi on, anndite haray ko paykoye mon koye woni on faawide. Hara men salmitike on, Moodi Habibu. Awa, musiɓɓe, on nani, an kadi a weltanaama seenaye ma on ɗo. Naam. Haray hannde hiɗen ƴettude histoire. Naam. E ñalaande. Karamoko Fillum. Naam. Bani Adama jaka beɗɗa ko ñalaande beɗɗi. Oy. Anndi woodi no e nder hoɗo. Naam. Neɗɗo hooliiɗo hoore mum. Naam. Yanngoduɗo e aduna fii ɗaɓɓere. Naam. Kala ko tawata wi'etee mo gollii heɓay. Naam. O etike. Naam. O waɗii ko wi'etee demal. Naam. O jasi. Naam. O irti. O aawi. Hey. O fecci. Coobot. Moodi kala no ngu ɗaɓɓirtee, o ɗaɓɓi. Naam. Kono ko Allahu lan ɗon okkata, Karamoko Fillum. Wallahi. Tawta ɗon wakkilaare maa nde. Kaw Yaasin no wakkilino. O wakkilike han o jombi e ɗum. Naam. O wakkilike han Allah okki mo jiidi e ɗum. Tawi kala ko wi'aa ka hoɗo ton, si tawi wonaa ko ko jasoytee ka buruure walla soppoyee addee, Naam. Kanko on heɓataa feere mum si tawi innaama ko mbuuɗi. Naam. Tawi kenenti asakaaji ɗin, Naam. Ko kanko hamdinaa, yo Karamoko Fillum. Mi selli. O heɓi ɓiɗɗo gooto. Naam. On sagata woni e nden hoɗo ɗon. Naam. Tawi kala ko sakkitortee, ko baa makko sakkitortee. Naam. Metti mo. Naam. Muusi mo. Naam. Kan kadi o watti ka pakke baawe makko ɗon. Naam. Hakkee ko o sattiraa. Naam. Fillum. Hay o remi moƴƴataa. Allahu akbar. Suka on, haa tawi jooni kanko kadi waare fuufi, wano baaba makko waare fuufiri non. Ndungu helti, setto tuuɓi, yo remo yaaka. Naamu. Fillum awa ɗon. O yaadi e ndun haa on ɓiɗɗo makko ñande goo. Naam. Tawi waqutu Allah on, ɓay kamɓe ko ka binde juulirde ɓe hoɗi. Naam. Kono ko adda o si hollitaama, hollita haa ɓe sakkitora mo hollitude. Ko yurmi. Ñande goo o naati juulugol, kanko suka ɓiɗɗo on miskiino. Naam. O juuli, tawi mo ruƴƴude. Naam. Ka wari ka subaka. Naam. O immi, gite makko ɗin cikki e montorji ɗin goɗɗi no wi'i ɗon kaawu heɗi ko ordi ornira. Ko montor ma o. Goɗɗi no ɗon Fillum. Naam. Tapiiji goo no ɗon, a innay ko imaama Makka juulata ɗon. Coɓote. Ampli on kam mi wolantaama. Naam. Si tawi salli ƴetti micro o wi'i Allahu akbar. Naam. Ko fayda hay wonɓe Makka ɓen faalete nande. Ɓe nama salli Daawuda, no yurme. Ɓe yaadi e ɗum. Ɓe yaadi e ɗum. O waaloyi jemma, o miijitoyi. Naam. Hakkille makko ɗen alaa ko okki mo. Naam. Sina argol ka nder juulirde ɗo. Naam. O acci tumbere jemma. Naam. O ari o bonni baafe ɗen. Coobati. Kala ko tawtaano ka nder juulirde ton. Naam. O adiri seeɗa seeɗa o naɓi. Naam. Ka o sakkitoto ƴettude tapi on ɗon o yalta. Naam. Imaamu on kañum kadi tawi wi'i ɓay tawi mo waali jamma, anndi jammaaji goo no woodi hara mo ko ɓaaɗaanataako. Ko noon. Fillum. Ko maako. Imaamu on inni ɓay alaa ɗaanaade. Naam. Yo yahu ka juulirde. Naam. Haa waktu on tawoya mo ton. Naam. Ka o yaltata ɗon, o hayni o sagata no rondi no yalta. Coobati. O ndaari haa o anndi kanko ko hombo niile. Naam. O jokkintini mo gite haa o muuti. Naam. Fillum. Naam. Karamoko naati tawi hay ko juula alaa. Coobati. Wutti ɗon. Naam. Darni juulugol, no ruƴƴa. Ɓay Alla no laɓɓini imaamu. O ruƴƴi ɗon haa Salli aroyi. Naam. Salli wi'i pagaranka nde juulde tun inni, "Eh!" Hoy. Tun imaamu on maatini. Naam. O salmini, o inni, "Eh, imaamu ɗum ɗo non?" O inni, "Aa, noddi." Naam. Ko ni hiiruɗen. O dari, o noddini. Naam. Nden ñande habbinooɓe wowɓe nande noddinaangu Salli ngu. Naam. Nden ñande ɓen weetori. Ko maam. Fillum. Naam. Ɓay woni haa ɓe fottoyi ɗon ka fanaa. Naam. Ɓe inni non o waɗɗo ɗum ɗo. Naam. Janngen Yaasin. Janngen Faatiya. Cey. Huɗen mo. Hoy. Yo Alla luttin mo e nguyka. Coobati. Taw heɓuno waɗa. Naam. On tuma imaamu on inni jooni accen haa ka sen juul fottoyi ɗo ka futuro. Naam. Ɓe aroy juuroygol futuro. Naam. Suka ƴettuɗo on. Naam. O arti kadi juuloygol. Naam. Ka futuro, mo dari ɓaawo teri. Naam. Himo humpa anndugol ko honɗum wiyetee ɓaawo makko. Yo karamoko Fillum. Seydi Soyo, Seydi Soyo, yo waɗɗo yandoy. Kamen mina. Fillum. Naam. Himo dari ɓaawo, kono on ɗo naafi juulugol addi mo. Naam. Ko kumpa addi mo. Hoy. Ɓay ɓe inni mo kala wowli miijo mum ngon. Naam. Ɓe wi'i huɗen, ɓe wi'i waɗen ni, ɓe naɓe mo karamoko. Naam. Imaamu on inni. Naam. Jamaa julɓe, miɗo faalaa toraade on huunde wootere. Hoy. O neɗɗo waɗɗo ɗum ɗo on. Naam. No gasa hara ko ɓiɗɗo an on. Naam. No gasa ko ɓiɗɗo goɗɗo e men ɗo. Naam. Mi faala yen wattu nden toraare ɗon. Naam. Toraneɗen mo Joomiraaɗo on, kun fa yakunu on. Naam. Si tawii ko annde aduna tun waɗi haa o waɗi ɗum ɗo. Naam. Yo Alla ittan mo annde nden. Si tawii kadi ko jikku makko. Naam. Alla si ko ko waawi non sansa jikku makko on. Ko maako. Ɓe inni, ɓe unsondiri. Woɓɓe inni imaamu on ndaara no gasa o laaɓa e muraadu. Naam. Ɓe inni Fillum. Naam. No gasa imaamu on. Ko ɓiɗɗo makko go o ƴetti ɗum. Hara mo anndi o sali wowlude. Waya yo neene an jaara. Walla hara ko complot. Kono imaamu on, sa yimɓe suɓike mo, o woni imaamu. Naam. Ko ɓay mo hoola yo. Wallahi. Yo karamoko Fillum. Si Alla suɓike neɗɗo, ko be o wona. Ko be o wona. Naam. Woɓɓe jaɓiri fii feere alaa. Naam. Woɓɓe jaɓi ka nder ɓernde. Naam. Ɓe waɗi Faatiya. Naam. Ɓe tori Alla. Naam. Kun fa yakunu on, si tawi o waɗɗo ɗum ɗo, ko jikku makko on. Naam. Waɗi haa o waɗi. Naam. Yo Alla sansan mo jikku on. Si ko annde nden kadi waɗi haa o waɗi ɗum ɗo, yo Alla ittan mo annde makko nden. Hoy, si lasiri duwi ke bee jaabo. Ɓe woni e ɗum. Naam. Ko o woni ɗon ɓaawo ton, o nani ɗum ɗon. Coɓati. Himo anndi ka nder ɓernde makko, ko annde aduna haa o waɗi, o waɗi ko waɗi kon. Allahu akbar. O yehi ko ɓuri e woɗɗude. Naam. O yeeytoyi ɗi piiji. Naam. O yehi safaari. Hoy. O yehi safaari neeɓundi. Naam. Juulirde nden, imaamu on kadi ɓe tori ressortissant ɓe ɓen jibinande len ni kala julɗo Allah. Naam. Awa dey bagage ko addano ka juulirde ɗo kon wujjaama. Naam. Marɗo feere fof yo wallito men. He, e gatal. Gatal e catale. Hey. Naam. Woɓɓe addi catale. Naam. Woɓɓe addi tapis. Woɓɓe addi montor. Moodi juulirde nden arti kadi ɓadii ko wonnoo ɗon. He, yanni on mbo addi ɗon tapis ji ɗi? Naamu. He, ko moodi Alhaji Tiyampol. Alhaji Kenkayri on no jogii tapis ji moƴƴi. A wowli fii innde makko ba. He, yanni ko giɗo ma. Awa, ɓay ɗum ɗon feƴƴi. Naam. O yahi ko yahi ton. Naam. Allah udditi arsike. Naam. Karamoko Fillum. Naam. Ko memi wo hoya. Oy. Ko memi wo hoya. Mo nandi e ɓiɗɗo an o. Haa o wonti moko ba. Naam. Hooloraaɗo e ko yahi ton. Selluka. Kono ɓay galo honno Karamoko Fillum. Naam. Ka goɗɗo welo, ka goɗɗo welo ka kama ɓuran ma. Wallahi. O inni hannde o mo faala hootude ka maɓɓe. Naam. Humpitoyo mawɓe makko ɓen. Naam. Humpitoyo ɓeynguure makko nden. Naam. O haɓɓi cawlum makko e bagage makko, kono himo anndi ko honno iwrunoo ton. Naam. Moodi o eɓɓindi haa moƴƴi. O hewtiti. Ko wonɗo hoɗde ka mum. A, o ari, a tawi haa jooni situation mawɓe makko ɓen no wano wawnoo. Naam. Ko peɗo si ñaama. Ka pottaaki hewo hiɓɓu. Seydi Soyo, Somo Soyo, yo ɓattoɗaa lan. Miɗo jenti ma. Kaw, ɓay o hewtiti. Naam. Hoɗo ngon fow giddi. Ume. Anndi no woodi ko suuɗotaako en. Naam. Piiji tan suuɗotaako, Karamoko Fillum. Naam. Ɓilla kan tun suuɗotaako. Naam. Tampere kadi si ɗuuɗi suuɗotaako. Naam. Awa, ɓay o hewtiti. Naam. Hoɗo ngon fof gitti, ɓiɗɗo kaari on ari, ɓiɗɗo kaari on ari. Naam. Awa, ben makko no ñawlno ñamaaleeje neeɓuɗe. Naam. Ɓe fuɗɗi arde, na moodi kaari no wayi, ɓay ɓiɗɗo ma on arti, nda, ko honno wayi? Naam. O inna habbe lan kaɓɓontirtaaka taho. Naam. Awa, anndi jooni arɗo wo hino arde ƴanta ñamaale. Naam. Après, ɓay o fiɗɗi, o firti sawdu makko ndun. Naam. A, ko hiwri baa makko kon dey ɓuttini ɓernde. Naam. Ko hiwri siɓɓe ɓen kon ɓuttini ɓernde. Naam. Kono kanko himo anndi ko honno iwronoo ɗon. Karamoko. Naam. Yahi haa jooni, o yahi ka juulirde. Naam. O tawi juulirde nden ko ƴettunoo kon, haa jooni wano mum heɓaaki ton. Naam. Kono mi inni ma o ngaɓɓindino so o arti. Naam. Woni ɗon, o acci alkamisa no weetude juma. Hoy. Hoɗo ngon fof, takko ɗon fof ko ɗon juulata. Naam. O adi piiji. Naam. O adi piiji. O adi piiji. O naadi juulirde nden haa tawi jooni goɗɗum ɗum ko ka escalier ji ka yaasi wonata. Hoy. Barke. Ko o sakkitoto yaltude ɗon. Naam. O fotti e imaamu on kadi. Hoy. Imaamu inni, o bagage ɗo fof noon ko honno ɗum ɗo woniri? Coobote. O inni imaamu, ko ñamaande mi yoɓi. Boboru diina, boboru diina. Tigi. Imaamu on inni, honɗum e ñamaande? Naam. O inni, goɗɗum majjuno e saa'i e nder nde juulirde. Naam. Ko min wonnoo sombo muuɗum. Cey! Allahu akbar. Jooni noon, aduna ko sutura, laahara ko sutura, ñawlan okkan. Surran dandan. Ko woni wo ko sutura. Maak so. Winda. Naam. On tuma ka, imaam on inni. Naam. Wo ko an woni anndaa. Naam. Kono no woodi annduɗo. Naam. O inni min mi yi'uno ma nden ñande. Naam. O inni imaamu, min kadi miɗo tanƴinino on yi'anno. Naam. Kono on surri lan. Naam. Yo Allah surru on imaamu. Coɓote. Feelo du'antoɗon lan kadi miɗo ɓaawo teri ka futuro ɗo, ɓay ko ɗon mi juulno futuro, ko ɗon, ko nden ñande mi sakkiti juulde futuro ɗo. Naam. Awa haray ɗum ɗo miɗo faalaa yo wonu hakkunde e meɗen. Naam. Haa ñande. Naam. Ɗum ɗon addi honɗum? Naam. No woodi ko wi'etee moko ba donto. Naam. Karamoko Fillum, mi anndaa si ɗa anndi ko no wi'etee moko ba donto. Mi anndi noon ɗum wonde hara men woɗɗa. Moko ba donto? Naam. Ko tu ƴoggayɓe gunndoo. Naam. Ñande haɓaa. Naam. A anndi a welday e goɗɗo. Naam. Soondoɗaa mo gunndooji maa ɗin. Naam. Fii on haɓi, wota daro ko yaasi ƴoggaa gunndooji makko ɗin. Maako. A annditay fewndo o wolanano hari mo hooli ma. Ɗum no ñande yawnoɗen ka Alaji Tuyampol. Awa, karamoko Fillum. Naam. Haray en anndi ka aduna ɗo on. Naam. Ko ñalaande beɗɗi. Naam. Wonaa bani Aadama on beɗɗi. Wallahi. Haray woɓɓe hino waɗde. Naam. Bonnere, kono hara Alla hino seedi, Alla hino anndi ko sabu ñalaande nden waɗi hiɓe waɗde. Tigi le. Kono karamoko Fillum. Naam. Hutaare si ŋatii sellataa, alaa ñiiƴe kono si ŋatii sellataa. Wallahi. Haray musiɓɓe. Naam. En anndi. Naam. Ka aduna ɗo on, goɗɗo no moƴƴa, kono hara ko ñalaande waɗi haa o moƴƴi. En meeɗi yi'ude moƴƴunooɓe, ɓe heɓi kaalisi tun, ɓe sansi jikku. Naam. Awa piiji tan sanse jikku, karamoko Fillum. Naam. A yi'i ɗii mbuuɗi. Naam. Ɗum hino sansa jikku. Naam. A yi'i aala. Naam. Mo anndaa noon aala ko armu, ɗum sansa jikku. Naam. Sabu nde ɗa ara tawa goɗɗo no waali ka suudu muuɗum, Naam. mari jawdi muuɗum. Naam. Innaa mo immo jonnaami ko jogiɗaa kon, woodi ko jogiɗaa, sinaa ɗum a waawataa ɗum ɗon. Wallahi. Awa haray musiɓɓe julɓe. Naam. Haray en salminaama encore une fois, min weltanike on. Naam. Haray hannde ko o histoire ɗo arnoɗen yewtugol ɗen. Naam. Ɓeydir ɗum hakkil. Naam. Haray noon ɗo en waynito. Naam. En salminay mokobaaɓe meɗen seeɗaaɓe wonɓe en tambitaade ley. Naam. Weltanoɗen wonɓe noddude en ɓen. Naam. Encourage en. Naam. Weltina en. Naam. Anndina en vraiment hiɓe, ko enen e maɓɓe wondi bimbi e kiikiiɗe. Naam. Wano Alhajji Tiwaawan Pol on mo wonɗon wi'ude ɗon. Naam. Ko makobaajo meɗen. Naam. Hooloraaɗo, walluɗo jamaa on e hewre gunndoo. Tigi le. Haray eɗen salmina mo kanko e ɓeynguure makko nden. Sonna e makko ɓen tato noon salminaama. Moƴƴa noon. Karamoko winnda jaabo. Oy! Karamokooɓe haa karamoko haa hewta. Ko karamokoojo haa karamoko kadi hewta. A ɗibbi. Kan kadi o inni en, himo weltani en, himo weltori en. Naam. Himo torani en Allah. Naam. Yo Allah nawru golle ɗen yeeso. Naam. Professeur Bari Boubacar. Naam. Bari. Naam. Jannuɗo jannuɓe ɓen. Naam. On kadi o weltanaama. Haray musiɓɓe, Naam. en e sahaaji arayɗi ɗin, Naam. ka Guinée Live ɗo, on salminaama. Inchallah.